Korka abutiya metiyar mudi korka hikka korka beldo abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka abutiya metiyar mudi korka hikka korka beldo abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawur mawe abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abutiyam terno mudi korka hikka mawul mawal korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abutiyam terno mudi korka hikka mawul mawal. Allo Bundaw ma chérie ça va ande gila mami kam transféré kalis de la haale ay be kam biya merci wala goddo jonan haala gasi ni mbino mami kono ngara gallame belem aso o tinino net mo jogo sutudo so dum benni non nak jinmi galle ga fuddima faadirede parce que odo gummido dakaru miida hayyidam kumtaari jimmi wattu humta ton a faami kumtaari jimmi humta ton salla jabi o pe jungo ma teno ya yaaka tawde wallahi teno ya yaaka taw mam no didi mam hal jom teram no dinma inshallah o so ya taw an goñ ndiga ma dilla salamu alaykum ana nanali dillam ne jaltami de mi wona tema ba halde yo kalsilla halam ha tere ko haajuma kalsilla mo bawda haldu dum ko haajuma min mi lejirandu la ilaha illallah jongo jidda an Seydou Ba yonti an mi haalanma hoore ma an sa yibere ara sada haalanno téléphone kuppa sada waɗanno vocal mofta téléphone ma min ɗe balɗe beɗe ƴewndima hay soɓi ɓallimo téléphone ma gonata koye dogde aɗa soor an mara wona jaam moftuɗa te an Seydou Ba holto fawi an dokkeɗa debbo duttoɗa mbiyeɗa an ya jogane galle ma holto ɗum fawi mi haalanma no ko muñanmami ko heewi kadi ko min rokkuma ko gonɗa ho ko min muñanma heege ma muñanma ɗomko ma muñanma dañal ma muñanma basal ma hankadi ni min mi wawa muñandema haydara welma mettuma galle o ko an jogotomo gati ko an woni joom galle ndey a wawa ittude debbo galle bamum gayna banum gorko are mum biya yo banum gorko yo jogo ɗum holto meɗɗa yiidu mbaɗa yaada dugde e ceeru mori bone dépense galle mi andinma no ko tottanno kam beɗe saggine ɗo eɗen ñaama gasi hande o wonta rokkuɗo dépense tant que aɗa wuuri aɗa dari sabu an mi ƴeewi mi ƴewtinde mi tawi an a yiɗa wallede a anda ko woni wallede an aɗa famdi haqqille ha ɓurti a pari mi parata jogorani parti so ɗiɗi maddi o heɗa goto ko goo mi heɗoto a faami ɗiɗi mi koɗo so jaɓɓama kañum liggoto duuso mum kecce kalta mi tawani ceerno modi tawi kam ko haajuma ceerno modi so huɓenede galle bammakko min mi anda wona gonga mbiɗa sa muñani kam sabu ne dogara caggalam de ko koye less koyɗe makko dokɗa ha mayɗa haw ittu debbo rokkuma sa wi anda galle baba ma haalani gonga mi jaabe nde huɓere woni de huɓeram douze mois de consommation ko min facture ndiyam e courant ko min makko taɗo saggata mi ñamminta saggata ummo ha Dakar artawami mi yo hokka ɗum dépense pour hollum mokki nena lokki bam walla ɓi nena walla ɓi bam woni ɗo ɓi yumma woni ɗo konko wawde galle makko ham tawmo toon walla tawmo toon ɗum ko goo no dañmi da tini o tini hande noon holno yaari hay nokku yaray ay mbiɗa on taw ko dépense so hokkani dépense on ñamata ɗum ko haajuma min no paama noon jiire ko gasɗin jogui to asi ɗo e fof tortoɗo est ce que a faami so guddi ndeɗo hama jogui wonde a faami haalam ka ɗum mbima ceerno modi wawa ko demo dépense hokku dépense ceerno modi ñaama hokkat mi an fawi kam konko fawakimi ala foto winda ceerno modi fawi kam an famde haqqille
konka ɓuri famde hakkille konko An famde gudduɗo galle mum hakkille. waɗa galle façon mum o An famde heggile sa yi o ari o rewi koye ƴiƴam mo ko abbi ko bani ko debbo o ari tan ko hoore ƴew an a wawa muñande neɗɗo kayne a wawa muñande mor sagar guddo o galle mum faya galle jenen o uddani galle makko ummi ko galle bammo ko aro tawma ɗo ganda gasa en wallahi ne gasi tigi ganda gasa en ngari o mo jawɗa o wasani ɗi jaɓɓino mum ko rek an woni mo ala hakkille ko amuri pamaro gacci mbiɗa so jiire jogui ko gasɗe ɗiɗi ɗiɗi aɗa ko jimmi haalandema désormais hankkadi ni jamo woni ko gasanma ɗo mi winomo to paaɗen to ala ndiyam minen jettoye kadi to gandanɗa hoorema ɓakke ne cojji aɗa yaɓɓa aɗa loofo e ɓakke mi andinma gueɗel désormais hankkadi galle o kalis makko wonta waɗi ɗo kumta gueɗel aɗa yiilo sa wujju sa fen Jaɓi. sa ñamde ko an yiiloyto dépasse gadda ɗum e galle he ha timma mi haalanma hirade bottare kassare hankkadi mi wonta yurmen haydara welma mettuma ko an deppistoɗo e galle te a busaraɗo maître a yahata hay nokku ala wona ko ɗo gonata te a deppisto ha timma himɓe ñaama min Dami aɗa haalama. ha mbiya ñamminta kam a wawa dañde ɗum mi yedda an kumtari ma min jogui kejjari ma min jogui bottari ma min jogui kono ceerno mod mbiɗo itta dewgal hakkude men mi jogata bottari mum ceere moɗon wiyani itta dewgal hakkude men ko rendini min mo wiya mo ittade o wima ko wawa rokkudema debbo mo jogonoma dépasse Wona galle ma gonga. ko noon o wima on ɗo waɗi hon ceerno modi Ko jimi ceerno sonata. modi o wi ko madou fo seeɗa itta dewgal hakkude men an ko mbiyataɗo haala ho wona mbiɗa jiiri jogui ko gasɗe ɗiɗi kono ça veut dire an holko gonɗa e dow mum ay ko gonɗa e dow mum kono momi tawa hen ha timma momi andine kala ko wone lahal ma juuɗe jiitu an a wawa wadde hunde kene an suuɗoɗo hoko jiiɗa téléphone am sona affaire business mbimi madame hol business hay business goto a waɗani nde ɓoƴel joƴƴi nde huccande Asu. wuuro hucci ko ladde asu ƴeew min hanki sa wiyata naññami Asu ƴeew ko an hanki. feñorte asu ƴeew hanki mbimi a Ɗuggi dow ha wasani less. dañal ma e basal ma hande jiiɗa Fof mbeɗa ceerno modi andanma. andana kam mbiɗa aha a yoɓi ceerno kam modi gadumi andude an a yoɓi kam gati ko kanko ceerno modi kanko mi ittimo faynanta fawi min me mi jungo ma faynanta mbabbam fayna duta mi fayna dute pour dute mbimi ceerno ɗum ko modi kecci. mi yamintama nduɗo lewru ɗo de so woni ɗo tanko ko ƴiƴe mam ko bandam ko hooram somi ñaami lacciri o ñaamat lacciri somi ñaami gosi o ñaamat gosi somi O ñaami deppisorde. tew o ñaamat tew tew o deppistako ko poste yimɓe ma mbaɗa jontande welma gueɗe mettuma ɗiɗi jontade jontande balɗe makko Jontande. ɗiɗi balɗam ɗiɗi teɗa ko jimmi haalandem ko famdi ko heewani ko ɗo kewatade jam to sa tawi ham nder ma haal ko laaɓi ndeɗo jonde nde ko jonde jam ko jonde yewtere saabu pulaari ne heewi wiide kala gadiɗomo e suudu wima reno jaalal kadi neɗɗo ko anda ɓeyda ne neɗɗo kadi ne siftine ko yejjitani kadi onon kon ɓesgam kon sukaɓam no nangirmi hande kadiji ni nenam ko noon nangirmami saabu mo jiiruɗa ɓiye fof ko ɓiye sabu ɓe mbi ko ngel ma addantuma ngel bande wadde no jiiɗirmi ɓiyamo wona e jaam wuura e jaam ni ko hono noon jinmi ande gulora e jaam guura e jaam ko waajade on tan nde ɓeydoto ɗum tinnade goto mum fof to heedi ɗo yo ɓeydu tinnade ɗon ɓeydu moƴƴitinde ɗon suudu welande ala meɗɗo wiyede dewgal ne weeli moni fof koko wuuri ko kadi andi kadi sa yi neɗɗo ne wiye muñ tan koko muusi wiyete muñ a meeɗa nande ko weeli ne wiye muñ dewle fof ko gotum ɗum noon ko ma tinnoɗa tan kadi ɓe mbi mo muñani curki dañi ha julɓe saabu o ɓiyam ala ko muñani ɗo yo galle ala ko yiyani ala ko hollaka kono nana waddi hen muñal mum annene ñagori mami ko saabi Allah nenam ya tinno muña ɓeyda muñal kadi no feewi no feewi no feewi kala ko wima saɗi wayni mama kala jabbuɗo guesa muñal soñata ko alhamdulillahi rabbil alamin son tinnima gasat ha laaɓa ha wayno meeɗa wondi ni ha laaɓa ha wi cer ɗum noon kadi ko onon tinnoto kadi jinmi ko yon ɓeydu tinnare kon tinninoɓe kadi ɓeyde tinnare no feewi kay feewi e nene min nani haala ma nene min de caɗele me e Abou Thiam tan ko caɗele goote a majjani kam ɗo e Matam so wona mo ɓurɗo jawdi ala ɓurɗo mo jawdi kono nen nene omo nanti ha ɓurti Abou Thiam jungo ngo ko dow soppa eɗen mooli Allah te ko jogui ko omo wawi wardude hen Allah kono hayso neɗɗo miskino are makko woyrini momo caɗele muɗum
eɗen mooli Allah wattanta ɗum hen ko jandiloji aɗan ɗum ɗon kadi yooɗani min ko ɗin probléme mum tawon hakkude amen sa ƴeewi nene hannde magasin ɓurɗo mawnude e matam kutorteɗo mo ganduɗa mo yimɓe fof dañata toon ko jiɗi ko kanko jeeyi ɗiɗo benuji dusoji ɗo kaaƴe ene bersa jamma e ñalawma ko kanko jeeyi nene moroji jahartaji gonɗi ɗo ene ɗi totti sukaɓe yo liggor ñalawma fof ko berseɗo ko kanko jeeyi anne ndiɗo e goɗɗum haala ɗiɗo galleji wursuɗi ɗi jogui ha kala to lemiɗa ɗo henna hannde ala hannde to jawdi makko ala hannde to wawa yaltinde ɗon ko ganduɗa kene wawi naftude aduna o mi haalani kam ko hedde miskineɓe ko hen min ko ɗiɗo caɗele tan woni caɗele amen kono goɗɗum probléme ala neɗɗo noon sa dañi kadi a wallan wona aɗa daña tan aɗa hatinayi hoorema garɗo e ma fof jandilayi ɗum mo jiiduɗa heɓata ma jiidani heɓata ndi jawdi ko waɗata ɗum tan woni caɗele amen goɗɗum ala eyyi nenoya no Kadija wiruma ni tan min nene kayne caɗele mi Seydou Ba wona haydara banam gorko nana ari ummi Dakar ne ari ɗo ene ari horande kono kanko guiɗo yi banam gorko ko ñoofiɗo doole mum kala ko waɗanno o natti wadde o hoɗi tan min komi Serif ko Aydara jettani o wi ko yo joom mo gandanɗa hoorema joom galle ma so darima wi bane gorko yo jokto dépense galle mum ɗum deɓa hamnade minne ko ɗum tan woni ko cowdidam e makko wona haydara Seydou Ba kala ko namde wiɗo wiyatami ko ala ya namdo bane gorko ala ko tuttuma iya suwa ya jeere mbere min ko banam gorko resiɓe walla kanko resiɓe en ummi ha Dakar pour yillade en te ko gomum yillade en sa wi on yo jokto dépense galle ma ɗum hirsinay on so yeehi ko nawtata gallamen gacce ko ɗum tan de woni ko cowdidam e makko ko kono wona goɗɗum moƴƴi go foy probléme aɗa andi ko pulaar wiyata ko jooteni cuuɗane saraki so tawi woni bandiragel ma gorel ari o wi yo jokto dépense galle mon yo jokto hirane mon e bottari mon ɗum ko famdude miijo tan saabi omo waɗa ɗum kono neɗɗo fof ne andi ko foti wonde ko yitte ko hoore rondoto kono yittere kayne andi ko hoore hattani ko kanko Seydou fota miijade ngon miijo kono noon ha jonde kono mbimami ɓeydu muñal tan haydara oto ɗum fusne suudu ma oto rendine joom galle ma woto nawe hay sibre jooɗo kuufa ndena Allah kuufa cukalon ma ɗum tan woni haala ka annene joom galle ma ko jogui ko ñippu guite ma ko goonga ko jogui ko gueɗal mani hen aɗa foti hebde hen ko kanko resma kono so tawi o rokkanima oto ɗum itte suudu ma hen oto ɗum jillina no mbiranno mami henke hecciyanke ya muñni ha hande ko noon muñ oto fus suudu ma oto fusir suudu ma saabu joom galle ma waɗananima saabu rokkanima kadi ko kalɗa ko hunde moƴƴere yo waaru Allah o rewra Allah o jokkira en ɗam ko jogui ko Allah won ko luɓorimo wonɓe less makko ene kandi hen ne poti hen o waɗani ɗum o miijahi ɗum o yiɗa ɗum ɗalɗumo e hoore makko jooɗoɗe tan muñon yo ma Allah tawtu on kadi ko gonɗon ko jooɗoɗe muñon Allah ne wonde muñowo Allah yiɗi tan ko muñju kadi Allah tawtata tan ko muñju wadde mballitorde muñal nena aɗa andi kala ko muña gas woni fof mbiya debbo woni galle so gorko rokkani tan wiyete mara ko debbo haɗimo walla ko ni taw Allah yiyani anniɓe seedani aɗa ko ɗum ɗon kadi woni caɗele de muñe tan an joni caɗele ma ka heɓata min joni hay sukara korko oyi ko yomin namdo banam gorko tottami ko dokkirmi ƴehiraɓe am sukara kor eɓe mburu fof fadi fof ko bone min to gommi ɗo mbeɗe wonde allo awol Moussa Amadou no mbaɗɗa aɗa selli Amadou min jinmi neɗɗo ko correcte mi yiɗa neɗɗo bolle puyɗe kadi mi yiɗa liggudade neɗɗo bolle puyɗe mi anda holno mbawɗa todde mi versement tan timmuɗo an Amadou pour hollum walla cikkata min ko non mi wawa heɗade par ce que min jinmi ko sa felliti aɗa liggonomi eɗen liggudira versement yo timmat
kono wona tan gadda mbiya ene heddi seeɗa wonɓe ganduɗa mbino nagam no tembeɗe laaɓa fof ko fenade ƴeew a artirto kabin o garamo ngara mbaɗen faati e salatul faati e jaaha haaju ma ƴeewoya banggue goɗɗo mi yiɗoro minen e o chauffeur goɗɗo sa andi tan a wawa vertude normal almaɗen faati e salatul faati mbaɗen faati e salatul faati e jaaha haaju ma mi yaha haajam par ce que wona tan e wonde manki eyyi min sa ari ma tawam galle ala probléme ma tawam ɗo inchallah wal bandiyagal mi ala hen way merci Abou Thiam kala tawɗa ɗo ne ɗo ko seydam ceer modi ande no kallirtani téléphone min wawa ɗum min de ñallami ko haalde par ce que wonde koɓe liggodirami ɓe so tawi tan a haalata a woppi ɓe bonna kakon ma yimɓeɓe wondi koɓe nunɗani ɓe nunɗani sa totan neɗɗo kakon ma joni joni so tan wona aɗa rewi hen aɗa futtino guite aɗa daara aɗa rewi hen aɗa waɗi hen ɗemgal ma aɗa haala bonna kakon ma eyyi ɗum de salo ɗum de bon mi salo bonna kakon ma jaɓata salo ɗum jaɓata nda kamɓe ɓe a tottat ɓe yooɓe liggo après ɓe monnan ɓe monnanma gara joɗɗa keɗoɗa ɓolo sappa bo ɗum kam salo ɗum jaɓata ɗum kam salo ɗum wona jaam tan woni toon jaam tan jetta Allah kadi wona hande mi majju majju de Abou Thiam Matam no nandi kay wonde a rewat yadere ha naara e galle mi naati hande galleji ɗiɗi sago hande mi naati e galleji ɗiɗi Allah minuima noon sirani kam mayɗo hande sirani kam jaɓɓut tan ha goppuɗo sirani andat ɗo ndewɗa mbattumi namnade walla mbasa woɗɗoyde darɗa ha gowa eyyi kono kay wi tan aɗa ñalla tan yaade nder wuure ala ɗum de aɗa moƴƴu hande neɗɗo ma maytori a majjatde mbattidimi de on ganda galle Abou Thiam toon nde mbattidi on ganda galle Abou Thiam e pawe kam e lawol rewni ndeke aɗa anda e wuuro ngo noon aɗa anda e wuuro ngo est ce que allahu akbar ko noon de yo Allah won ballo ren hoto waaje mo woni holane Seydou kay ko ɗum tan eyyi nani gila jaltumi ɗo eyyi wona min mbuɓɓodiri ɗo e hakkude e beddo mbuɓɓodirɗon mi wima noon ha muusi kay mina makko mbuɓɓodirɗon noon ndi seeɗa mi fiyam a warannamo wawi min mi wirto Seydou a yawani junggo min so nomin Allah ne seydi so nomin tanno hande omo hôpital aɗa andi gañannom tan mbiye mawnum Assou ari fi joom galle Assou eyyi wallahi haji gon eyyi min kawren bedda kono on lawodiri seeɗa kam min lawodiri hande kay premiére pas o mi fayi ɗum tere biye way addu tungu way neɗɗo yo wonon gorko wayi caggal neɗɗo kadi yo suusat reedu mimo sa tinnaki dewgol ngal mi ittat ɗum hangal bona mi ittat ɗum ha bona ay min mi hawre Seydou wiya kam da yi Assou mbima min kay mi yi Assou nda nder galle jaltiɗen o wi ala wona ɗum mbimi nda woodi ko tottuɗo Assou ƴewtan ɗum ɗo ngallo ben jeeya aba kanko pourquoi wawa dandude dote makko ɗo wona dote makko dote gorko o mbima min ko tottatmi Assou min ko tottatmi Assou o wi kam dépasse ala wayi mima min mam rokkuma debbo ha par mbo tottinma dépasse aɗan to Seydou wattinde yam aɗan waale suudam duuso ko duusam mbimam hay hande kay aɗan walde miñam wallahi aɗa waɗa consommé wallahi wona min waɗi consommé ko an waɗi consommé mbaɗa consommé hande mi tottuma dépasse ɗum mam jaɓ ɗum a haalnimo gonga hakkude walla haalnimo gonga ko mbinoman ko noon mi wani hen so Allah lamɗo jaaɓi dewgal ngal mi ittat ɗum dewgal ngal de ñande iwi ma andu annene ko min woni min ay mino min woni min kadi mami andine kadi a waɗini kam ko jinmi mami andine kadi ko mbaɗanɗa kam ko ɗum mi ɓooyi ɗum yidde par ce que Assou nduɗo fittanu fotani wonde gorel ñoftan ne fijir ɗum oɗo Seydou woni ko fijirde Assou anda Assou ko mbinɗa ko laadum noon ko heege waɗi moni haage Assou so haari tigi wonani fota Allah o subhanallah a meeɗi yiɗi mum Assou ala meeɗa 2 mètres très bien 2 mètres teddugal ma dewgal ngal mi ittat ɗum Allah den wawi ɗum mi ittat ɗum Allah den wawi nani mi haalnimo haw nani walla Allah den wawi ɗum wallahi ñande guittuɗa dewgal ngal ma andu min woni holi on hakkude ame joomam wona gaaƴede ma andu hakkude hoodere e raññere ma andu min woni holi on yo ɓerde ma ɓuuɓ dewgal te Allah de ya Seykou ya Oumar ya Tidiani ya wirdoɓe ya waliyaɓe Allah den wawi ngal iwa waɗat iwat Allah den wawi ngal iwa amin Allah den wawi ngal iwa ñande ngal iwi mbimami oho ceerno mboɗi jogoynima cadeau Abou Thiam min Assou ko jogoynima cadeau Assou bettim Assou bettu Assou wondi ko Assou min kam jurmini Assou no way ni est ce que aɗa andi Assou ko heege waɗ ɗum ni duubal jeeg poɗɗono Assou foti ni dame de fer o so repas makko moƴƴuno heƴata e ngal ɗo dama heƴata Assou heƴata nene men ko 2 mètres at an ɗo woni ɗo ko heege wari mo
hayga nene wari mo ñamani mo yarani goram ndeysan nene yunkini nene ɗaasdi kono ƴewno way haalo joni sa yirana yiɗat tesam kono o ñande ñaami yari o ñande haari ko mbiwani ko remma ko konngona mbattaɗa ɗon jagne ɗewgal ngal kay bonat konngona mbattaɗa ɗon te min asusan woni Dakar so noddi kam omo holla kam o wona e jaam ndeke ɗum kay wona jaam wona jaam ha min kay Allah andi ko tawi hikka garmi ɗo wona Allah andi Allah yimirno yaara min kay ɗo tan jogornomi ko joɗade raɓɓiɗe haala mbimami min mi noddi ceernam ceerno Karaw Sarr eyyi mi haalnimo mbimi ceerno Karaw jinmi ko ya wallam dewgal ngal bona par ce que min mi nanino in wiye sa liggimo neɗɗo maayi in waɗi bakkade kono sa liggimo neɗɗo hangama kam ala bakkade eyyi o wi aha ko gonga jimbimi noon jinmi ko liggonɗami woni waji goto won ɗo tan guila hangue tan dewgal ngal bona o wi nono min mami ligguma tan dewgal ngal bona ko toon jinnomi arde yo koto hanguino noon la so hanguinimo tan ma wiye miñam koko jafi eyyi wallahi la guilo moƴƴoji eɓe jaadi yo ko hangam tan o woppi yo kono seer mo kay guilo ngal moƴƴoji bonat tan o joni ngal bonat dewgal ngal ɗo min wima bonat so Allah jaaɓi kay nduɗo inchallah hakkude maɓɓe kay wonno hakkude ullude e rawane ɗum waɗi hulan ɗum haɗe ullude e rawane par ce que Haɗa korkawde ko balɗe sappo e joyyi. namdinoma mi leeɓi ulludu eyyi e leeɓi rawane leydi ulludu kam maɗa wawi yiilade min neldimo way rawane kam memata mi neldimo min a dañi neldimo a dañi neldimo lay kandana كركا بلدو كركا هكا والموال أبوتي يمتر نومودي كركا هكا